waktuji nogas go jemma ɗo e wuro teddungo Madina Gounass ko den waktuji keedi e nder wertago leydi Sénégal. Yeɓiyankoɓe tedduɓe Ayaw Gounass TV calminali teddude faade mon kono kadi on bismama edin non kabaruji e ndeɗo ñalande alkamisa hande 17 lewru setto hitande ujunaji de nogas jowi e titode kabaruji meɗen ko aadi yontere yankejo e kala ñalawma aset Madina Gounass e gure takkide Madina Gounass ngam wadde dawi yamirore ngol dawol non waɗi ñande aset 11 lewru ndu e oɗo tuma noon dawi ɗi toɗɗi ko tone Daka. O wayninoma wuro teddungo Madina Gounass kanko ceerno Ibn Oumar Ceerno wondude e sete makko gila ñande alarba jeene lewru ndu gonɗen hitande ujunaji ɗe nogas jowi ngam tindade toon e nder leydi Guinée Bissau. Ousmane Sonko hoorejo jagorɗe leydi ndi o huccodiri e ɗin dibiteji to suudu sarɗiji leydi ndi ngol woni lawol makko ɗimmol noon ko omo jabto namde ɗin ɗon dibiteji ko fewti e politique. ñande aset jowi lewru ndu gonɗen hitande ujunaji ɗe nogas jowi wuro Beele uditama jeere hesre e gardogol sous-préfet arrondissement mo Saldé e tawtorede kewal timmugal. Musidɓe tedduɓe titodde nani hay ko wona ɗum ina soomi e nder kabaruji ɗi so oɗon cabbi facciroyde ko joni. caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama e jaccingol ɗin ɗon kabaruji en kaalino ɗum e aro wonde nde aadi yontere yankejo e kala ñalawma aset Madina Gounass e ɗen gure takkide Madina Gounass ngam wadde dawi yamirore tawi noon ngol dawol tawi noon dawi ɗi toɗɗi e oɗo saaha koko fewti e golle Daka tawi noon oɗo tuma ɗo golle Daka ceerno o fuɗɗima gasde saabu dental ngal fuɗɗima golle ɗe guila lewru korka ndu suwa darade e o saaha noon golle ɗe koko ceɓɓiti e wiide ardiɓe ɓe e nde hitande hikka ujunaji ɗe nogas jowi golle Daka o ɓuuri yawde sababu onon kesamago gonɗo hen kettoɗen ceerno Alhaji Aliou Kane e ballal Amadou Tidiane Diawo. ene wayno golle ɗe hande to ɗe gimmi to ko gila e pittugol tan ɗum noon koko adi korka ka e dental ngal ene dawannoga dawi ɗi eywa fittude dakaji seeramɓe ɓe Allah newnanino en dakaji seeramɓe ɗi foof pittama ha gasi eywa ko adi korka ka kadi Allah newnanino en eywa legal men Muzdalifa eɗen gandi hitande fof eɓe kewi lamtade dental ngal e addande en leɗɗe Daka o alhamdulillah kadi hikka kadi ko noon ɓe mbaɗi e ɓe gaddani en leɗɗe ɗe kadi darnanoma ko adi korka ka nde korka ka gasi kadi jokkuɗen dawi ɗi e ɗum koto banggue kaɓɓugol kelle basuji ɗi e ɗum wonno e kundugol caaleje ɗe ɗum wonno golle meɗen ga alhamdulillahi rabbil alamin. Daka ceerno ene wayno golle mum gasi e Daka ceerno Ibn Oumar Ceerno hande ko ɗon dental ngal dawi Daka ceerno Abdoul Kadi ɗum ne kadi gollanoma gasi hande ko Daka ceerno Ibn Oumar Ceerno ɗon dental ngal dawno alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi Allah newni ko fonno golle ɗo foof kadi gollama gasi ɗo hande ene wayno golle ko ceɓɓitiɗe eywa so woodi heddade ko gollon tokoson wa amma golle kam fonnoɗe gollede ɗo hande e nder Daka alhamdulillahi rabbil alamin fofo Allah newnani en en golli en gayni alhamdulillahi rabbil alamin. eɗen mbawi wiide hitande hekkande e golle ɗe ɓuuri webtude nde wonno wonko ussi e golle he to banggue caali Daka ceerno to on caaleje baɗetnoɗe ɗon kono noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah newnani en eywa dental men hono ururɓe ɓe mbaɗani en ɗon caali ki ganduɗa ko caali mbatki fayida woni ko kin ɗon caali gollede ɗum ene wayno wonko ussi e golle meɗen eɗen gandi hitande foof so tawi ene waɗe noon ma wonko walli e banggue golle ɗe no fewi saabu hankkadi kala ɗo golla ɗon hankkadi wonta ruttanede ɗum noon ɓen kadi kamɓe ururɓe ɓe lomtima en e gollande en kinɗon caali ki ganduɗa ko caali mbatki fayida woni hedde 15 métres 15 métres eywa juutedi ndi jaajendi ndi ene wawi wonde 10 métres kadi ɓe ɓeydi hen caali gorki kin ene wawi wonde 8 métres 8 métres kin ɗon kadi jokkodiri e kiiɗa caali ɗum ɗon fof kadi ko golle mabɓe ɗe ɓe golli caggal Daka o faade hikka kamɓe ururɓe alhamdulillahi rabbil alamin. ɗon noon fodde ko ɓe gollani en ɗon ko wa ussi golle meɗen e banggue Daka o ɗum noon ko hunde nde jettirten Allah no fewi e hitande foof so tawi ene waɗe noon tan kadi golle ɗe ma ɓeydo kadi webtude e ma ɓeydo ussanade en ɗum waɗi noon hikka en ɗeɓi gaynude golle ɗe law
taw Daka o ene heddi alhamdulillahi rabbil alamin. Ha joni ko do woni do keddoto den wayninoma wuro teddugo Madina Gounass kanko Ceerno Ibnu Oumar Ceerno wondude estate makko timmudo gili nyande alarba jeene lewru ndu gonden hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jowi ngam tindade toon e nder leydi Guinée Bissau tawi woni sababu o ko jillu l'islam ngam lomtade hen felo khalifa o caggal nde o jabba toon jabbungal kewgal wondude e weltare mawde o waddi e dentangal batuji l'islam ngam hirjinde diine o wondude e sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hani e hirjinde lawol tijjene wondude e jokere ndam kanko Ceerno Ibnu Oumar Ceerno kettoto den e ballal Alhaji Amadou Tidiane Bari. Neɗɗo ko ɗiɗi tan jogi tawi Allah rokkima a wayi no nelaɗo Allah wini sallallahu alayhi wa sallama ɗum ene yoni duwaw en kaali joni e khutba he nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallama i'mal li dunyaka كأنك تعيش أبدا وعمل لآخرتك كأنك تموت غدا قلا أدنى ما نبيا ما يحاني أون ينهاك أون ينتاكو أون wonata tan ko e ɗaɓɓude tawde omo andi o mayata ko ɗaɓɓere tan woni haaju makko nelaɗo Allah wi aduna mo gollantawo ya natir o no biyaɗo mayatani kono noon laakara mo paaɗa e mum o wi on ne ya gollanmo no tintinaɗo wonde ko janggo mayata ni. ha joni en jokkadi non kabruji tawi kadi ko do e wuro teddugo Madina Gounass woni ko keddoto den senare ko afo cellal ko dum saabi non ben dillobe ICG do e wuro teddugo Madina Gounass ina dari lang ngam labbinde wuro ngo buri tengtude non e odo saha Daka o buri tengtude non e saha Daka o kalande Daka jonti e be beyda fodde temedere neddo ngam tawtude wonnobe do be ngam wawde labbinde wuro ngo ha yotti tone Daka e kala hitande non e be kewno jeftude sukabe wuro ngo hayso tawi e nde hitande hikka non ben addabe ko caggal wuro ngo woni ko gitta kettoden ko ngudi yoga e mabbe e nder cimtul Ousmane Alhassan Sow yaadude Amadou Tidiane Diawo ben toppotiɓe kala ko faati e laaɓal ngal ɗo e wuro teddungo Madina Gounass notortoɓe ICG e wiide mabɓe noon kala nde Daka ɓaadi golle mabɓe ɗe ina keewi ɓeydade ko ɗum saabi hay golloɓe ɓe ina ɓeyde. Alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe ene gowno arde ƴetta élément ji fodde ko ene yaha 100 personnes neɗɗo enen gandi hikka gonen ko e laamu kesu laamu ngu noon waɗi waylo ha heewi en nani noon ko heewi e banggue communiqué he ko wayno sukaɓe wuuro ɓe walla ko nandi hen mbiɗa heewi wiide neɗɗo kala ko tawi a heɓani humpito ya ar namdoɗa e hikka noon laamu ngu wayli ko heewi addaɓe hikka e wuuro heɓe yo yimɓeɓe paam wona jananɓe gadda hayso ko jananɓe gaddani yooɓe gandu ɓen goni ko e société he hikka ɓe mbaɗi ko kala mo ala e société he mo liggotono ko e société he on ala hen ɓe ƴettata ɗumen sa ala matériel keɓe mbawa yebdema hikka ko noon laamu ngu addiri ɓe gaddoyi kala gonɗo e société he woni Vélingara woni Kolda wuuro fof ɓe ƴetten hedde 10 personnes walla ɓe ƴetten hedde 5 personnes ɓe gari ɓe jantini ɗumen ko woni ɗo e nder Madina Gounass ko Madina Gounass noon hedde 12 personnes nanɗo hay so tawi kamɓe ɓeydaɓe ɓe koto Daka to payi kono oɗo saaha kamɓe foof ko wuuro heɓe gone gollude ɗo to gonɗen ɗo o saaha ko e wuuro he wona mais on saaha otoji ɗi putoji leydi ɗi on saaha nana Daka kala koɓe dokki ɓe mbaɗa otoji gadda jaaha dufoya ɗumen tomin dufoytoto so tawi neɗɗo rokki wune haali gonga haaldini Allah so tawi a tuggi natirde wuuro ha heeɓi e nder wuuro he en yi fittama e wiide omo pottiɗen ina jogui poupel o holliti o ligguey ɓe jagguirani ɗum tan yillade hen ngallu hay almudagal mabɓe heɓe coomi hen eyyo golle ɗe moƴƴi e wuuro he honno ko barke Allah e barke ceerno kadi yimɓe kadi gollirte hen tan kadi ko wona suurde mum tan gollirte hen ko banggueji ɗi foof gollirte hen en jiiɗi hen kadi ñaagui hen duwaw banggueji liggueji ɗi e gati ligguey o hayto wonano ɗum ɗon to ceerno imminino ko wayno ɗum ɗon tan ene immentana hayto wona affaire ICG ko gonga noon fittoɓe ɓe ina keewi kono ko wuuro ngo ɓuuri ɗum wuuro ngo no mawniri ni ko liggotoɗo ko wawa laɓɓinde wuuro ngo ene wawi no ustude kono noon wawa laɓɓinde ngo gati wooda hen to yaaha wooda hen ko memaka eyyi ɗum
wuro ngo kamɓe koye maɓɓe ɓe gandi kam holto mema e makko holto memaka e makko. fulɓe mbi laaɓal ko yummo cellal ɗum noon teddinen toppotiɓe laɓɓinde nokkuji men. ha joni so en jokki ɗinɗon kabaruji kalen koko fewti e l'islam kolol jeeɗiɓiwol ziyara ceerno Saydou Ba to aynimade kunjama yuɓɓinama ñande alet na hawri e sappo e tati lewru ndu gonɗen e gardagol ceerno Amadou Ammar Ceerno kono kadi mbiyen julɓe ɓe mbaynima e nokkuji certuɗi gam arde hawride on ɗon ñalawma l'islam. ceerno Siraji Ba ko almami gonɗon wuuro kono kadi ko goto e ɓesgu ceerno Saïd omo artana en e tarika on ɗon ziyara no ardi kettoɗen mo e ballal Siraji Nana Diallo. ziyara o hikka waɗi laabi jeeɗiɗi woni hitande wotere jamanu corona o waɗani noon ila o fuɗɗi kam ko hikka waɗi duuɓi jeeɗiɗi. eɗen gandi oɗo ziyara hande seeɗen ɓe leydi ndi fof ndenda ɗo ha Guinée Bissau pakkan Pacana Kantoro Bissau kadi gure ɗe gari gargol moƴƴol ko noon halifaɓe kam eɗen gandi kalifaɓe leydi ɓe nanɗo. ceerno Saydou kam kanko jibina noon ko Guinée Bissau wuro no wiye Kapasa. nde o jibina Kapasa noon o mawni o ari ɗon e ngal duɗal on jangguinimo nehimbo o wondi e on caggal mum noon on nawoyimo Fouta. nde o artata ɗo nde ceerno Sincani ceerno Talibe wuro ɗon sera ɗon no wiye Ɗayifa kadi koye nder Guinée Bissau o jangguini o fuɗɗi jangguinde ko e nder Guinée Bissau. jiyaɗo Allah goto wonno ɗon ceerno Ibrahima radiyallahu ta'ala anhu mo ceerno Sincano wuro ngo ko honno ɗo ko bitenoɗo Alhaji Bakary Kunjama ko jinnoɗo ceerno radiyallahu ta'ala anhu ari Sincanimo ɗo kanko e almuɓe makko ɓe gonɗo. jokkere en ɗam e diine o e sunna o e tijaniya o e gollude no joom toppitori alhaaliji muɗum ɗum tan woni haaju ceerno men kam mbawten wiide tan yo Allah juutno gurdam makko. eyyi ko noon Aynimady Kunjama kam en beltanimaɓe no feewi worɓe hen e rewɓe hen mo jiiɗa fof ɓuuri hen darade ɓuuri hen fellide ɓuuri yidde ɓuuri kadi softude wona rewɓe ɓe wona worɓe ɓe ndiyam no ara. ha joni kalten koko fewti e ziyara no andiri e kala hitande ziyara ceerno Ciidi to wuro wiyetengo Saare Goli e nder leydi Gambie. on ziyara noon yuɓɓinama ñande aset na hawri e sappo e ɗiɗi lewru ndu gonɗen hitande ujunaje nde nogas e joyi e tawtorede wayniɓe e nokkuji certuɗi guila e nder leydi Gambie ha yetti ɗo e nder leydi Sénégal. sababu o ziyara noon ko almuɓe leydi ndi ko kamɓe cuuɓi waɗande on ɗon ceernajo ziyara hono ceerno Ciidi. hande o ko ɓesgu ceerno Ciidi lomti e gonɗon felo ceerno Amadou Tidiane Sané almami wuro ngo omo arta e on ɗon ziyara. alhamdulillah rabbil alamin. ziyara o fuɗɗi ko hitande 94 1994 ko nden hitande tundu ndu fuɗɗi ɗo ziyara o arde salminde ɗo mawɗo ceerno Siidi nde wonno kanko ta ko almuɗo sunniyanke ko jiɗɗo Allah e nelaɗum kadi ko teddini ceerno kadi du'aji ceerno ina keewi he makko. nde wonno ceerno Tidiane o arno e tundu e fof o aranno koɗo suudu ceerno Siidi ɗo o walanno hankkadi noon tundu ndu teddiniri ɗum ceerno Siidi ɓe mbi hitande fof hitande tundu ndu na foti arde ɗo salmina ɗum juuno ɗum ñaago ɗum du'aw e juma sakke korka so ziyara Madina Guna e artama tan ɓe gara ɗo ɓe mbaɗa ɗum ziyara. eyyi ko ɗum wonno sababu badgol ziyara o. almudagal makko hakkude makko e ceerno e teddinde mbo ceerno e yidde mbo ceerno. tundu ndu kadi yiɗirimo saabu ceerno teddinirimo saabu ceerno nde wonno ceerno ko neɗɗo mo ganduɗa ko Allah waɗi himo ko hunde mawnude so yiiɗi neɗɗo tan yimɓe jiɗanno. nde wonno omo yiɗi ceerno Ciidi ko ɗum woni sababu ha ceerno Ciidi heeɓi ko heeɓi ɗo ko ha han ko ɗen batte ko ceerno aranno ɗo ko ɗum nangi wuro ngo wona he ceerno Ciidi woni ko garal ɗo ceerno Tidiane ko ɗum addi ɗo ko ari ɗo ko ha han ko heɗen barke tan min jahata. eyyi ko ɗum woni sababu arde ɗo ziyara gargol ɗo ceerno folo o wi ceerno Ciidi miɗo yiɗi mi wanma muqaddam kono noon wota rokkir lawol ngol ha tinami hooti Madina sa tini mi hooti Madina jahami hollidirma he ceerno so tawi woni ceerno yamiri ko mbimi ko mbaɗa ɗum so tawi o yamirani ɗaccen ɗon. ceerno Ciidi immi ɗo he subaka juma o waɗi ko welo ha Madina Gounass. Allah waɗi nde o yetti toon nde o tawi ɓe darni julde kono noon ceerno siwa haalan Alhaji Saydou wondema no ceerno Ciidi na ar ombo deƴƴigol konngol kono nde ɓe kabbiri julde nde tan ceerno Ciidi ari dari koto sappe ɓawo to o juuli ɗon ha ɓe calmini ko ɓe calmini ko Alhaji Saydou wi ɓe kam noon tini hande almudo mum naati he jama he on sa'a noon ɓe ciwa andude wondema no ceerno Ciidi ari toon kamɓe fof ganda ɗum te kadi ceerno nde jantanoki ceerno wondema no ceerno Ciidi ina ara o wiɓe tan kanko o tini he hakkille makko wondema no almudo makko naati jamaka ko ɓe calmini ko ɓe jalti ceerno Tidiane yonire ceerno Ciidi ɓe jeehi ha to ceerno ta ceerno na waɗi ɗo batuɗo caaliɗo o holli ceerno Ciidi o wi ɗum o ko leydi Gambie jeeya to wiite Saare Goli e diwan Basse komin wino ɗum yo argama miɗo yiɗi mbaɗen ɗum mo gaddam. Alhaji Saydou wiɓe
on tininde calminɗen mi wi noon almudo am naati dental e jamaga ɓe mbi eyyi o wi ko o mbiyan noon o wi min komi danna an Ceerno Tidiane ko a danna kono min simiɗo fella ko ma min yengto mi ɓeto nde mi wawa fidde ko jinmi fidde ko kono an a yengtota ko a ɓetota ko sa toɓɓi tan a wopata noon o wi o ko Allah waɗi ɗum gaddal gila o siwa jibinen en jalta ɗo e wuro teddugo Madina Gounass jaɓanen toon e Dakar tawi kadi kalten koko fewti e politique hoorejo jagorɗe leydi ndi o huccodiri e députéji ɗi to suudu sarɗiji leydi ndi konngol woni lawol makko ɗimmol ko omo jabto namde e ɗinɗon députéji ko tawi kadi koko fewti e politique fedde lulndinde laamu ngu hono takku wallu tawtoraka gunɗon batu Ousmane Sonko noon holliti wonde o meeɗa yamirde neɗɗo yo fawi jungo holliti kadi tuggude on ɗon ñalawma ha yetti e ñalawma hande o wonta jabde neɗɗo ina fawa e makko konngudi kantorin ɗi so en keddima e on ɗon fannu hoorejo kiɗɗo leydi Sénégal hono Macky Sall o fawama tuume jamfade leydi ndi suuti ɗin ɗon konngudi noon ko député biyeteɗo Guy Marius Sagna tawaɗo e landa Pastef yaltini kuulal ngal ngal ɓe ciifi e nder suudu sarɗiyankoru ndu ñande aset 12 lewru ndu ngol ɗo cimtol noon tukni ko e cimtol cakkide ngol yaltude e Cour des comptes e wiide député Guy Marius Sagna Dawda Sow ina artana en hen ñamale cuuɗiɗe fawade e dow fenande limtinoje Guy Marius Sagna ina eɓɓi eɓɓande ngam ittude Macky Sall e nder assemblée ngendi leydi Sénégal député Guy Marius Sagna ina yewi golle ko fewti e ko wonno jewte laamu ngu gila heɓi laamu député o eɓɓi e eɓɓande ngendi yo Macky Sall gonoɗo hoorejo leydi Sénégal itte e baccirde ngendi ndi e wiide makko kanko Guy Marius Sagna mbiɗo e eɓɓo e assemblée ngendi ñawore Macky Sall gonoɗo hoorejo leydi Sénégal fawade e kulal 100 dosgal leydi ndi ñande 22 lewru yarkoma hitande ujunaji 2 ma mbiyen l'an 2001 ñawde Macky Sall gonoɗo hoorejo leydi Sénégal war hooreji ɓiɓɓe leydi ndi yeeso ñawirde towndu holliti ngoɗo miijo to suudu sarɗiji Sénégal ko Guy Marius Sagna targal députéji Pastef giɗo moon sehil moon Dawouda Sow en jahat toon e commune mo Beele nokku ɗo gudditen kabaruji meɗen ñande aset 5 lewru ndu gonɗen hitande ujunaji ɗe 25 wuro Beele udditama jeere hesere e gardogol sous-préfet arrondissement de Salde e tawtorede e keewal timmugal guili e commune mo Beele ha e ko takki ɗum kono kadi de jeere noon maha ko e darde commune mo Beele wondude e fedde wiyetede AIDEB fodde 55 millions waɗama e nden ɗon jeere tawi jeere nde noon ina waɗi fodde bitikaji nogas ɓe kolliti kadi fodde 40 neɗɗo ina wawi gollade e nden ɗon jeere cimtol Cheikh Hamidou Kane wuro Lugge e nder commune mo Mbolo Birane udditi jeere mum hesere pul wonno ko ɗo a 7 lewru avril ndu gonɗen ndu e gaddogol sous-préfet arrondissement mo Salde nde jeere noon marande ma won ken tolno e 55 millions ko partenariat hakkunde commune mo Mbolo Birane kamɓe e ɓoore SAED wiyetede AIDEB jeere nde waɗi ɗum financé ko projet AIDEB waɗama hen ken abbo e 55 millions hen 49 e temedere ujunere ko projet AIDEB waɗi ɗum hen millions joyi feccade ko commune Mbolo Birane waɗi ɗum banggue maldi ndi woni hen ko kantingaji nogas woni hen ko jeerade ganduɗa ne wawi yaade ha 60 debbo ne wawi hen yeyde ene waɗi kadi aussi keblorde ngongalu noon ummingoye financement AFD woni agence française de développement ko adi ndeɗo jeere commune Mbolo Birane naftorima hen fannuji kewɗi ɗo lawol tan e fuɗɗi gollodirde e département de Podor walla mi mbiya Mbolo Birane jaraten koye daaɓe tati dawol gadigal ngal gari ɗo ɓe jawti e dañino hen ma on 200 millions en ji magasin ji waɗanoma ɗo parc de vaccination waɗanoma hen woni ngal ɗon dawgal hen ngal ko forage waɗa hen kunnadi goɗɗo ko waɗa hen ko château d'eau woni wuuro mokkere men yalalde on tataɓo o noon ko genre so wi genre tan nandi ko ɓamtata rewɓe no way noon woni jeere nde dañƴen hen Lugge dañƴen hen magasin ji 2 dañƴen hen kadi jardin o woni ko wuuro men wiye Lobbudu ɗum noon jibini weltare mawde no fewi wonande dendagal ɓeskuji luggeji eko taari ɗum ha tengte rewɓe ɓe gona sara ko fate banggue faggudu
nokko abo ɓamtare wawa dañede no mbiɗen ni taw rewɓe ene keeɗi hen caggal wadde jeere nde ɗo waɗana ko rewɓe waɗana ko yo rewɓe golla waɗoɓe transformation yeeyoɓe soodoɓe dawannoɓe e luumaji e partout ɗum ari ko walludeɓe saabu eɗen gandi nan ɗo tan e yeeso men ɗo ko jeere toksere wonno ɗo ɓe ganduɗa nde ko sukaɓe wuuro dandiyankoɓe mbanno ɗum hande oɗo jeere mawde waɗama ɓe ganduɗa nde ene waɗi kantinaji nogas ene waɗi caali mawki ɗi ganduɗa ko woni hakke yimɓe temedere fawde ene mbawi wertude ene jeeya hen nde jeere noon mahirande kene wona 55 million ene waɗi caali mawki mbawki nawde ken tolno e 60 yeeyoɓe kono kadi kantinaji nogas ene wondi e keblorde musidɓe tedduɓe ko ɗo tonguiden kala ko yewitino e kabaruji ɗi dokkodiren aadi tan e ñalawma aleɗo sahawdite welede jeeyɗo jettor tengtuɗo noon faade e wallodiraɓe ha kabaruji ɗi mbawi yettade ɗo e Ayaw Gounass TV en jetti to banggue régi Ousmane Alhassane Sow guili e joɓɓude kabaruji ɗi ha e yesso Ayaw ngo ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol musidɓe tedduɓe yen gone jaam.